hani jogi fa woda ko gollaka fa wodi fu ko gadde fu wadata tawi golle fa woda gollal fu tawi jogi kuma ko neddo nyama barke maggal fu a tawa wobbe kam wulidi jom inda balde ni fu mi annana illa asili tiggol annal pula ko catal bene kanko ona onno be kanko hamadi andi wobbe e wiya tawade dogi andi wiya ko woni e wada fu mi yi balde de fu banno makko hawri sanne dow haraka annal pula national e wodi tawabe leyde yasi go on gadino assemblée générale annal pula ko catal bene ngal hawriti waldeji wande tati fa nayi sementeji ɗiɗano ba fotugo de leydi min bene ɗi meeɗano fotugo hana wiye yiɗa woni ruttontira o ɗo to fami e toyɗawol ko ɗo fotta ɗo musa e waɗa celal gon ɗo gade o bude annal pula ko ba annal pula ko leydi leydi bene kan heɓi hawritiɓe ñalade woore moye foti baɓe kaali kam wala fu mo ɗum welayi to ɗum ɗon ɗum fuu ni majjum wande annal pula international laati keno ko kanum heɓi to no ardoro dow ɗumani yo anni to hooreɓe muɗum kadi heñi yorbini ko keɓum paamunde ɗon ɗon analyse ɗuma annadara wiya ke goɗɗum analyse wande bincike ko ga ɗum ko keɓum paamunde annal pula ko ɗum ɗum ngam hawrinde nde gaɗɗon neɗɗon ne ko laati yimɓe ANOPER ko laati yimɓe hooreɓe ANOPER hooreɓe APS leydi men bene e ɗo ɗum wiyete potal men wandeji tati e tawano dow leydi meɗen bene gaɗuɗi itere kan on wandeji tati ɗi to e tiiɗi to ɓe pottata nokkure woore annal pula ko international catal bene kantin heɓi fottiniɓe ñalani woore min ɗon mi tawa to ton nokku mi watti itere anndi mi ɓay bakkum aji o anndi o weli an sanne to anndi kadi annal pula ko yahi welɗuma ɗum welɗuma to ɗum wiyete kadi yombini to illa den ɗum jogino deydey ko badduɗo ton to illa den ɗum jogi keno fu to ma ɓanti keno fa waɗi itere kam jamare gam majjum watti min mi wiya hunde fuu to himɓe haaldi fa foti no gollanɗo wa fu ɓe hani tawe ɗum jogontira sanne ɗum jogontira sanne Allah walla fa taw ko jarete hawrine meɗe yeeso mi ga kaɗɗon ɗum woodi noon seɗɗa gon wande kural ɗum laato moye fof ɗum tufa ɗum duwa ɓe ɓeyda ko wiyete courage annadara wiyete courage maɗala mi yetti tan wawni an ko wallete fof to falto ɗum wiyete jawdi ɗum to falto ɓeydugo ɗumani ɗum seɗɗa andal muɗum seɗɗa no watta ni ko tawe suudu baaba ɗum dartoro falto annal pula ko international mi gayni goto haali ko ɗum gasi moto ni ɗum daro to gollal ko sagiti golle ɗe ni ɗe gonɗe gaɗa himɓe hunde fof ko gadde nde ni hana e gartide hakkilloji ne sawara gootal tawi ko miiliɗa hande fuu a holli ɗum jaaɗa ɗonɗa jaaɗa ɗo holla ɗum nder bureau on tawi bureau o hufami ko yaawi si ni ɗen gaɗira noon wallahi bajon na andal pula ko ummani funa hawru amma a miilike hunde maɗa an ka e hakkillo maɗa tan a golliri ɗum e hakkillo maɗa tan se ni banda nani ɗum mbaade ɗum gooƴi noon ɗum welta ɗum ɓanndu mum ɗiggan he majjum noon no miilorɗa ɗum noon hollu ɗum banda ko yaayi kolloɗum biro fof wani ɗum giɗɗen gaɗen ni giɗɗen gaɗiren to jaaden to je andi tagaɗo no hiɗi hollede sanne baade no andi hunde nde waɗama gaɗa no hiɗi weeli ɗum sini a holli ɗum nden ɓurta hokkude sembe e majjum wakkati puɗɗuɗen andal pulago nde goto hokkama haala fo tawtana haala kan ko yiya waɗi ɗum nde goto haali ka fo tawa to yimɓe nde ɗeɗen ɗum ɗo fo wono wardan jikku mum no kuma ko wono wardan hakkillo mum fay joni se giiɗa en ummike ni en darike en coƴƴitike en miijitike no puɗɗirnoɗe en jogorike noon wallahi ko waɗuɗen fo na hoyi ngam hunde fof ko jama'are hawri tampi ana tiiɗi
to himɓe seɗɗa doni gatta jamaare min miɗo woodi mo dawranam mi an aɗa woodi mo dawranta on woodi mo dawranta seni en poti hunduko fuu ko amen no heɓa mbemmo amma enen ɓe nden pota e hunduko fuu oɗo ɗo yeeyi fuu hollata ɓe mum no golle ɗe gonna jeyira da jamiɗo wiya ɗum fa allah mi yitay fo hoore majjo ɗum hani coƴƴitoɗen puɗɗitoɗen fa ley jogoɗen ɗum no gonnoɗen jogori no ɗum daga hoore arande